cagal yettude Allah ko juulde nelal men biyaminata Abdoulaye kodda annabawe mbo jeme kisal da iman wone mum en juurim hilfaabe dini hilfaabe aada momen to batte duubi momen to batte gandal momen ko jiden ko gollade odo sa adi bil adi salade bu fitude adi min garti yubbinande mon yeewtere mon yeewtere men wedede faandu almuudo taw ko yeewtere pinal e cionce aayowo murabetu waranda mon aljuma kala e odo waktu e kala saaji bi min gaddo goto e humpotibe to bangi leñol to bangi pinal wala to bangi rendo ta wala to bangi cionce hande non ko tongode tati bismillah do ko amaadu alfa ba kumpotido to bangi pinal kumpotido to bangi rendo no hande fi kadi ko biddo leñol gol o humpoti hono dedon gede kewde dum non sala jabi hande ko kanko woni kodo men e der dedo yewtere taw jogol yewtitte makko koko faati e danngal nafoore danngal e cadele kewde dañede hen ko adi ko fuf amaadu alfa mi salmanima mi salminima siidi ba mi salmini bandiraɓe yewoɓe heeɗiɓe yewtere nde kala mi salmini bandiraɓe ardiɓe tele murabetu on kala yettude ɗumen kadi e ngoɗo bismago hokkude mi fartange wawde yewtidde e musibɓe ɓiɓɓe leydi ndi amaadu alfa ba min jiiɗi namnade ko faati e ɗanngal walla ko faati e nafoore ɗanngal ko adi ko fof amaadu alfa ba holko tagata neɗɗo woppude e suuduyu mum galle ba mum gendi mum yaha ɗanno naata e nder ladde eyyi ceerno umar siidi namgal ngal ina yaaji aɗa andi aduna o gila dawa dawi innama aade ɓami tan ko yillade ɓami ko yaade gila dawa dawi liƴƴi aduna ɗi ɓami ko nan nattodirde yimɓe ko yahoɓe tan goto foof kala ɗo hoɗi hande sa ari muɗum tan yeeru mum ko sa ari muɗum walla ara anduɓe mum tan aɗa wawi namdade ɗum mande leñol mon ari ɗo walla mande galle mon ari ɗo walla mande an hoorema garɗa ɗo firti ko goto foof ɗo woni ɗo wona ɗon woni jatti mum wona ɗon wonno wonto ummori no yama ni yehino ha ari ɗon yehi banggue goɗɗo ha arti ɗon donc aduna o taga tan ko ina yeehe mataw noon e aduna keso mo gonɗen joni o eɗen jogui jol jol ko wiyete ɗanngal ɓe mbiya uuƴo ɓe mbiya daayo tawi ko e ngal ɗon ɗanngal tan noon jiɗɗen haalde eɗen jii hen fannuji tati haaɗi gaare nayyi ko adi foof ina waɗi ɗanngal jol jole leñol ne jooɗo ɗo tan e pinal jola yimɓe ina jiɗi yaade yonti ɗanno ina jaaha yiide leƴƴi goɗɗi jaaha gaddo e geɗe goɗɗe ɗum joli e nder rendo men e duuɓi ɓennuɗi nde tuubakoɓe gaari gaddi kesam kesamago gaddi kalisaji gaddi gueɗe kewɗe yimɓeen battini ɗannade te wona basal ɗanninno ɗumen ala kone joli aɗa yiya on saaha ni hay rewɓe nden e dinguiri ina jima a faami dey ina manta ɗanniyankoɓe wandiraɓe mumen worɓe ina jenna worɓe ɓe ɗannaki won noon koko joli gorko mo ɗannaki yeeɓaka on saaha nden ɗanngal koye worɓe fawa ina yeeɓe kono en jii kadi haɓotonoɓe ɗum haɓatonoɓe ɗanngal haɓatonoɓe ɗanngal ko wayno ceerno alassane ceerno boyi soɗon keɗo jime muɗum jime ɗe kewi nanede koye dande ñokkani jibi selli oɗon keɗo ɗo haalata haala ɗannotoɓe yiloytoɓe kalisaji omo yenna ɗumen yo goppi demal goppi jangde goppi eko wayni eko wayni jeehini jiiloyo kalisaji ha omo wiya ɗumen ko dañƴon hen no wayi hewde foof soon garti ndemowo ina fandi on saabu foof ko lacciri mbatta ton lacciri mbatta ton seli ɗum ko fannu ina waɗi fannu goɗɗo ko ɗannotoɓe e dow caɗele ɗum en jii ɗum ha tengti e kitale capanɗe jeeɗiɗi kitale capanɗe jeeɗiɗi yooro naati e diwan men ko heewi nden guese kokki kolce maayi wona jeeri wona waalo ɗum ko ha tengti tan tuggi capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi hankkadi haafa yeeso ɗo yooro manggo fuɗɗi so yimɓe ndemi fuɗata ilam ilata jawdi maayi alay saago sagataɓe gummo jaha ɗanno jiilo ɗum ko yeru sagataɓe yahoɓe ina jiilo ko dañi e fannu tataɓo o ko yaaɓe alay saago
yaaɓe alay sago ɓe ko waaɓe no am yanoɓe ɗo sibu caɗele politique mbaɗi e nder leydi ndi dogi njehi moolade leyɗele goɗɗe jahani yidde yaade njehi ko dandude pittali muɗuman e nder ɓeɗo ɗiɗo fannuji tati ine waɗi hen gueɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe mbawɗen yaltinde woni nawaɓe nawaɓe ina anda to banggue tarih kono joni amadou alfa ba wona to banggue politique to banggue tarih ina anda caggal wolde aduniyankore ɗimmere europe boni e nder wolde nde nde europe yiɗi matade hoore mum e faggudu muɗum waɗi ko laaɗe ina jaaha ina gadda yimɓe ina gummo leyɗele miskineɓe ko ene algérie maroc italie ina gara ina jaaha leyɗele allemagne france ina nawe toon ko europe naɓe jahata ne gaddo e yimɓe yo gar ina liggo on fannu ina woodi to banggue danngal e faddu goɗɗo nawaɓe o ko hono ko jiinɗen ɗo henna ko wayno ko waɗi ɗo henna e kitale capanɗe jeetati e jeenayyi wona ɗo ɗum meeɗi wadde waɗi e diwanuji kewɗi ɗo leƴƴi kaɓata leƴƴi ndiwa leƴƴi ɗum e aduna he ina heewi so ruttama e tarih yeruji mum ne mbayno leydi haysoko ɗo e nder fouf tan ne anda amadou alpha ba jiɗen haalde koko fati e ɗanngal taw ko ɓen sagataɓe ummotoɓe ɗo jeeyi afrique central walla sagataɓe ummotoɓeɓe ɗo jaa europe guuro toon gurnam wonen garta wonen mbasa artude to banggue ɗeɗon golle e holko heewi wonde e nafoore ɗanngal e kala saaji eyyi nafoore ɗanngal kala saaji mi haalnima ngal ɗanngal ko heewi yahoɓe ɓe won yarunoɓe joljole won yaruɓe kadi caɗele faggudu caɗele gurnam e nder leydi meɗen ɗanngal men ɗo e nder diwan men ha tengdi fewde europe ko ɓurmi humpitade ko nde wonno ko toon gonnumi ine waɗi daawe ɗiɗi haɗe gaare tati dawal gardal yanoɓe adan won adiɓe yaade ɗo e nder afrique nawno ɗumen nden ko ina joli dañi fartanŋeji ina gollo e laaɗi tubakoɓe ɗum ni diwan casamance o ɓurno hewde joolaji hannde sa yeehi joni ɗum waɗi to france to sa yeehi e woni nokkuji a famide ɗo tufɗe mawɗe goni tufɗe ɗo laaɗe gandanɗa hoore maɗa jofata kaggata ko wayno marseille walla havre en walla rouen en mataw toon joolaji ɓuuri hewde nde wonno ko tufde casamance ɓe ƴetteteno ɓe jolanno e laaɗe ɓe liggine hen soɓe jeehi ha europe laaɗe ɗe jeehi hewɓe maɓe keddo toon caggal ɗum ha yimɓe keeɓi jeytare ha faandi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla capanɗe jeeɗiɗi e quelque pawɗi nden ko wiyete visa woodani saɗa jogui carte madde dentité ummoɗo tan jaaha farayse nden yimɓe jahata kone garta nden yaadu no weyamno ha yoroji kalmi ɗo ɗi mbaɗi nde yoroji ɗi mbaɗi yimɓe heeɓe gummi ɗo jeehi ɗanni mbatti yaade banggue europe mbatti yaade banggue afrique funnague ene mbiyata funnague ine jeehi ine ɗanno nafoore mum eɗen gandi to banggue faggudu banggue guura saabu enen fuutankoɓe en jii en teskima eko guure men ni e nder fuuta ɓurɗe ɓamtade to banggue faggudu to banggue guura ko guure ɓurnoɗe hewde ɗanniyankoɓe hande ɗeno ɓuuri hande mawnude ɗen ko ɓuuri hewde majji ɓuuri mawnude ɓuuri mahede fedede ɓuuri fewnede ɓuuri ɗuminde hay sinno ine waɗi hen gueɗel ko kewe majji sa ƴeewi wona guure yimɓe jangguɓe ɗum waɗi toon waɗi nden laƴƴere seeɗa ne heewe ɗen guuri saabu hakkillaji sukaɓe mabɓe heewɓe kuccuno koye ɗanngal kuccani e jangde yeru tan guure ɗiɗi kuccodirɗe ko wayno jowol e dondu dondunaɓe hakkillaji mum ko ɗanniyankoɓe wuro ngo ɓuuri mahade ɓurno ɗuminde ɓuuri alɗude ɓurno foof adan ɗum ko adan jowolnaɓe ko janggoɓe dondunaɓe janka ɗum ɗo fewi anani ɗum ko ella ɗanngal so hakkillaji yimɓe joole ɗanngal yaade yiiloyaade jawdi jiilaki gandal ayi ɗum ko e caɗele jeeya caɗele goɗɗe ko caɗele guuraɗe toon caɗele guuraɗe ɗon caɗele tumaranke yimɓe ne ganndi ɗum goto foof so woni tumaranke ene anndi caɗele mum kono to banggue europe ina waɗi caɗele keeriɗe ɗe kawruɗen mi haali ɗo joni haala yoro e hitande capanɗe jeeɗiɗi kitali capanɗe jeeɗiɗi ha kitali capanɗe jeetati kono kitali capanɗe jeeɗi ɗe kadi wonko kawri e nder europe kawri e nder europe ko faggudu europe ina yani e hitande capanɗe jeeɗiɗe tati coggu pétron
ina ngabbi faggudu Europe ina yari Europe ngandanda hoore ma do yellitino caggal wolde aduniyankore immere tawi yelliti dum ko maadi e maataade leydi mudum Europe fuddi yande e denkaade to bangi faggudu e to bangi ngalu do Europe denki no fay e basal ni jogi caddel faggudu do ko don enen ngummiden biden eden jaha caggal leydi eden jaha caggal leydi eden gabbobe eden jili yo dagnata kambe don e be puddi ngandanda hoore maada yante e dum ari non addi caddele caddel de ko caddel Europe de faami dum ha hankadi ha tengti enen so min yidi halde hala Mauritanie tan Senegal eno futan koobe burno den yarudo ko bangi leydi Faraysi to bangi leydi Faraysi to den caddel adan a arat a watta visa sa yettima sa jukartama dante a liggos sa yettima ni on saha sa yettima e kitale chapande jeegom ha chapande jeedidi sa ari a yettima tawata ko tubukoobe ndari ini jilo arde hesbe njaguma kokuma suudu nawma ini jeyma gandanda hore ma jom isinaji en jom gandanda hore ma ligginobe mbele mbiya kañum en gadduma woda ko jeena hen way gandanda hore ma ko mel ngajini ala ko wiyete ko do tacherona tacherona gadduma mbiya kañum en gadduma woda ko jeena keba don a liggo kokeda jonjoni hodorde ma njodda caggal kitali caban jeedi de faggudu yani den caddele ngari yimbe be natti danji liggi Europe andi e yimbe runki andu no wadante yimbe be adan futan ko be jogino do ko mbiyeten gorle e der ganda rendo yankagal social be dum nori ya system de nori ya ay hat danno da ngona ton lebbi jeegom lebbi nay ngarta jododa minya ya walla mawna ya wona ton lebbi ter lebbi nay lebbi jeegom arta minya goddo ya walla an duttoda taw galle o yimbe ko yaabe ne ngara rewbe ko esukabe ko joodi ko joodi be jaado fofi ya hat adda so arti jodo wona don e galle he goddo o ya nden ko gorle wattino ndiyano ha boy de chadel de mbadi be jidi yo yimbe be jaltu be donki be batti wadde ko wiyete carte séjour dum ko hedde kitan chaban jidde jo carte séjour fuddi carte séjour do fuddi nanede der leddi do addi chadel sa yalti anatata sa ala carte séjour nden ko gorle wonno ay ngarta joni sa yalti anatata joni hawri ko gardo fof mo carte séjour tawno don yidi ko hebde carte séjour sabu ne andi so hoti artata so ala carte séjour gorle de natti wadde caddele puddi wadde yimbe be njodi do yimbe njodi do hewbe ngala kayitaji ngala kastal ngal nganda holno njodor seydi li go hande njodor ban induddire police e ko way non caddele puddi e der ngurdam leedi Faraysi Amadou Alfa Ba sa wiyama tan holko joni gonden ko to bangel nafoore danngal sa wiyam holko danngal jibinani e futankobe holko beeta don danngal jibini ko heewi danngal eden ngento bangi faggudu ko danngal jibini enen Allah wadi caddele mi haalido ha caddele fadu caddele yorunde ari faabi futa tigirigi rigiri ko danngal ko danniibe ko kanyum en paabi ko kanyum en jogi ga gelliji di danngal to bangi pinal danniido burma andude aduna ina wayla ko heewi eno jiirata aduna sa uddima e der gurel ma e der suuduma e der diwan ma tan e der tunduma no jiirata aduna ni e sa yalti wona gootum ma taw yimbe nguuri nguurdam ngoddam dam jida e nguurdam ma e ferta hakkille ma to kala bangiji fannuji nguurdam aduna to bangi pinal e to bangi rendo dum ko danngal rokkata won danniibe hande jehi Allah wali dum en ni jehi jangiton jangiton match jangiton gande godde taw wona dum ni nawno dumen ani danngal addi ko heewi on bangé kono danngal kadi ni usta gay sembe gay leedel men gay e leedel men de dole de jahat dole ponnode jodaade do en bamtu faggudde den dole jehi annima yeru ko sagataabe so jehi tobo topti caggal mudumen ndemata dum kay ni yebi andude haamaaji yeru ko ngandanda hore ma hande sukaabe men hande e jamanu o do keso dangal gandal sukaabe jangobe jahat njanga tawi ko do jangi ha kebi ko wayno bak mudumen ni wala ha bura don njaha njanguya mecce e leedel godde kebaton gande towde dowrowe tuubo koobe njagga bama dumen kepta dumen batta liggin dumen ne nafa leedel tuubo koobe taw gande mum naftata leedel meede ani dum ko caddele gondade caddele goddi ni ngoti ko dum gonnomi arde ko caddele ngurnam ton
caɗele gurdam toon e hitande capanɗe jeetatego nde François Mitterrand heeɓi laamu, tawi ɓaleɓe ɓe hankkadi wonnoɓe toon natti wawde wadde gorle, joɗinoɗo fof nana jooɗi heeɓi carte mum séjour ko kañum jotto, so minum so mawnum gonnoɗo gay mo dañano artude o ronkino artiri, hay sone arta ko ma waɗa peeje goɗɗe ƴewano artiri wujjito aranaat leydi kañum ne yiilo carte. Mbatti yimɓeɓe mbatti jooɗade duuɓi ɗiɗi duuɓi tati mbawa hoodde. François Mitterrand wi wonde yo joni ko wiyete regroupement familial wawde addude ɓesgu mum gurda e muɗum e nder leydi ndi, ɗum yo yamere kitan caman jerte goho ɓesguji ɗi mbatti addede. Yahannoɓe lebbi tati lebbi nayyi gara tawata galleji mumen, mbatti rondade galleji mumen e ɓeɓɓe muɗumen nawa toon. Ɗon an tan ka tumaranke aɗa jogui caɗele wurde to banggue pinal e nder leydi ndi, hande ko sukaɓe ma to banggue needi muɗumen to banggue jangde muɗumen, goho on jiida diine, on jiida pinal, on jiida haydara. So sukaɓe ma goni toon diine l'islam ɓamtaki toon, an ka babiraɗo ka julɗo jiɗɗa ko ɓiye so dañi duuɓi joyyi duuɓi jeegom yannan ɗum ɓuran ala hay to jangguinɗa ɗum ɓuran anani sanati sa naati sa nanni sukaɓe ma caɗele ɓurɗe tengtude, nanna sukaɓe ma to banggue gandanɗa hoore maɗa jangde mabɓe ni e gurdam e nder rendo mabɓe, kamɓe e men eɓe ceeri ko wiyete philosophie ko to banggue needi philosophie tubako to banggue cukalel ardini koko wiyete haqqe sukaɓe ko. Sen ƴeewini hande ɗum yeehi ha folti ko heewi e nder windere nde ha pelle aduniyankoje mawɗe ko wayno UNICEF en walla won pelle ɗe gona laamuyankoje ene daaro ene guddirdude ene jangguina en jojjanɓe sukaɓe haqqeji sukaɓe. Enen to banggue rendo men wona ɗum adi e needi cukalel, wona ɗum gardiniɗen, enen gardiniɗen taw ko fodde cukalel, hol haqqe jinnaɗo jogue cukalel. An sa jibini ɓiye nehata ɗum ko e dow mbadi holko no foti ɗoftorade jinnaɗo mum, holno foti naftirde rendo mum, holno foti gandanɗa hoorema waade e hoddiɓe, holno foti waade e guiƴum, holno foti waade e jinnaɗo mum, foti waade e goɗɗe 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 goɗɗo, wona taw kañum haqqe muɗum o. Enen neɗɗo jogui haqqe taw ko ma waɗa fodde muɗum nde e dow rendo ngo e dow jinnaɓe mum e dow gandanɗa hoorema catidi mum e taaridi muɗum foof. Amadou Alpha ka ɗanni yanki koye Europe, a wuuri Europe, a wuuri leydi France e leydi Allemand seeɗa Hollande, holno jiruɗa toon ɓiɓɓe leyɗel Afrique wonɓe toon ɓe? Ɓiɓɓe leyɗel Afrique wonɓe toon ɓe ko liggotoɓe, ko joom en caɗele, wona leyɗele ɗe foof jiida caɗele. Yimɓeɓe kadi nde wonno ɗanngal kadi paama ko ɗum eɓɓore goto foof nde arata nde won eɓɓore jogui, mboɗo jogui denɗam goto nde ɗannotonode o tinani sariyaji ɗi nana mbayle, o arno tan o yeyano ko Côte d'Ivoire, o wiya tan o yeyanno ko lone, o jooɗi wala kalis, o yoya farays watto lebbi jeegom yiilo kalis, o arta waɗa table lone, o yeehi ha hande o montoon, ɗum ko guila 1968 o yeyano goɗawa toñe denɗe o wiyata ko Amadou Demba Sy ko jolnajo ha hande o montoon. Ko wiitama neɗɗo ko eɓɓore, goto foof e eɓɓore muɗum, goto foof e projet muɗum mo jogui nde yahata nde, won jaaɗo tan jogui projet mum min komi dogɗo komi diddaɗo banoɗo amen mijonoki ne ɗanno, kono noon caɗele mbaɗe leydi ko alay saago yaaha. Goɗɗo yarano ko jol jol tan kañum so yeehi ne joli ne yahani ɗanno ne artane wuuro e galle mum won yiɗa jooɗade toon, aɗa yiya hewɓe mabɓe caggal nde caɗele mbaɗi hewɓe jeeyi ko wiyete yeeɓe carte uji mumen séjour en jeeyi ɗum ɗo en garti jooɗi gay Fouta, ɓeɗo kañumen jeehi kañumen ko yaaɓe ene jiiloyo ko dañi mbi ko mba dañe kalis ha heewa ha kebbina jiifaji, ha kebbina jiifaji. Yimɓe foof jiida gurdam, te toon jiida eɓɓoji, goto foof e eɓɓore mum, goto foof e gurdam mum. Ewa kono sa ari a hawri e leydi ina waɗi caɗele, an garɗa ko e jamanu mo gandanɗa hoore ma leydi ko wayno hande oɗo saaha mo gonɗen e nder France ko saaha ɓurɗo hiisde, koye saahaji ɓurɗo hiisde e gurdam leydi France, wonande heɗotoɓe kabaruji e wurɓe toon hande golle ngala ɓuuri hande million ŋaji tati e temedde joyyi ujunere neɗɗo jooɗiɓe e nder France liggorako. Laamu nana andeñande foof ko ɗum woni hareji, on jii ko ɗum fusi laamu mabɓe heccitawi ɗum fusi gouvernement mabɓe nden haari hakkude mabɓe kamɓe rendoyankoɓe socialiste en laamiɓe laamiɓe farais. Yimɓe nan toon aɗa jooɗo hitande duuɓi ɗiɗi donka dañde liggey
tawa yimɓe nani gaayi jinnaaɓe ma miñe en joom suudu ma ɓiɓɓe ma koye ma jowiti yimɓe nan toon neɗɗo jooɗo duuɓi sappo ala kayit dooɗo duuɓi sappo e joyi ala kayit sa ala kayit a wawa liggal liggotoɗa koye guyka so woodi so a yiitama nangueɗa cokeɗa walla ligginɗo mo nangue coke walla fawe amande kuugal fawo e muɗum wiya yoyom walla an kuugal fawo e ma ha wonti muusi hande liggey e nder suunde e guyka weeɓani won hen kaaɓa donka kaaɓa jiya neɗɗo ne jooɗi duuɓi sappo e joyi walla ko ɓuri ɗum yiyani joom suudu mum yiyani ɓiɓɓe muɗum tawa nawnoma ko yiilade aɗa woppi gayni hunde hande en jii ha hande wonɗan nottoɓe jot saabu aɗa yiyaɗo sukaɓe ne jooɗi tawa joomum ne jogui liggey ne jogui ko wurini ɗumin wiya min mami yiya fraysta taw ko cemu hakkillaji mumen woni hakkillaji mum woni tan ko ɗanngal a wawa famnude ɗum hakko murtinaji e sénégal najo a wawa famnude ɗum e malinajo ɓeɗo tato ɓuri neɗɗo foof yidde ɗanngal min mami yiya france tan min somi yiyani france walla mi yiyani amérique tan mi wona neɗɗo tawa aɗa yiya won yaaɓe ne mbaɗi duuɓi nogas keɓani kayit doga garta jooɗo tawa kaaɓi donki yiide galleji men donki yiide ɓesgoji mumen debbo jooɗo muña muña ha natta wawde muñorde en ji wooda rewɓe ko heptiɗ ɗumen hen wiye ko ni ko ni ko ni tawa ko gorko gaɗɗo jiɗɗo dañde ina sali artude e nder ɓesgu muɗum a faamide wiyema heeɓa kayitaji tawa allah addani kayitaji wonne yimɓe mi yi won yimɓe ne jogui won pinal ɗanngal ko wayno joni fulɓe fuuta hewɓe mabɓe so jeewi tan mbiyanma ko minen kayitaji ɗanninani min dañ minen ɗannini min tan ko yiilade jawdi ɓe mbaɗa feere fof noɓe liggori hayso koye nder e nder guyka walla e ɗum ɗo walla ɓe mbaɗa julagu ujjagu amadou alfa waɗa koɓe dañi ɓe koota amadou alfa caggal ɗum jokkodiren e publicité après garten e yewtere men so allah jaaɓi soɓe jiiɗi nadde e yewtere nde eɓe mbawi noddude 31 13 13 13 31 13 laabi tati walla mbaɗon 49 49 44 88 son jiiɗi nadde e nder yewtere nde nde wonno yewtere nde koko fati e hande koko fati e ɗanngal gaddani ɗum bandiraɓe son jiiɗi caggal ɗum ma en jokkodire e publicité garten to banggue yewtere nde ko noon on jii to banggue publicité to caggal ɗum ko yewtere moon o faandu son jiiɗi naden ko yewtere nde ko en direct oɗon mbawi noddude 31 31 31 13 13 laabi tati 31 13 laabi tati 49 49 44 88 oɗon mbawi jokkodirde amen so allahu lamɗo jaaɓi to banggue tawi noon koɗo men ko amadou alpha ba ɗanni yenke mauritanajo hande ko kanko woni koɗo men to banggue ndeɗo yewtere amadou alpha ba aɗa jokkatno to banggue ɗanngal ina wayna jokku ko kalanɗa ko eyyi ko kalan ɗum ko ɗanni yenko ɓen jogui caɗele caɗele aɗa andi ɗanni ɗanngal ko ɓuuri tengtude hen kam to banggue mi haalino haala eɓɓoje ko ɓuuri tengtude hen ko yiiloyade ko dañi ne artira e ɓesgu muɗum ene artira e leydi muɗum hande ko ɗum ko caɗele mawɗe wonande ɗanniyankoɓe ɓe saabu won hewɓe hande won ko dañi toon ina jiiɗi artirde won ko dañi toon ha mbawi wurnude hen ɓesguji mumen ha wonko heddi mataw ni jomumen so garti ɗo ina mbawi gandanɗa hoorema yencinde ɗum mbawa wurde hen kono ina jogui caɗele holno gartiri holko woni ɗen caɗele caɗele ko goho hande leyɗele aduna kewɗe paami ko leyɗele men paamani leyɗele ɗe jarani yesso paamani yimɓe ganda cikkata ɗannoto tan ko leyɗele basɗe te sa yeehi banque mondial ma taw leydi ɓurdi wawde naftorade ngaalu ɗanniyankoɓe nder windere ko leydi ɓurdi allude nder windere woni gandanɗa hoorema dental leyɗele amérique ɓuri hewde ɗanniyankoɓe ɓuri hewde ngaalu a faami dey gartow e muɗum taw ummi koye ɗanniyankoɓe muɗum hande banque mondial woni banque windere nde ina waɗi ɓetoji tawi leyɗele hay leyɗele afrique leyɗele ɗe mumno ndidorino ngaalu ɗanniyankoɓe gartirta e nder leyɗele mum ndu amadou alpha ba jokkodiren e noddiyanke goto garten to banggue yewtere nde harouna dia bisimilla maɗa
abana sabba ko haalal ko min la dum kutti ni fi on jaram seydi dia jaram e min demo yo jikko ko haalal ko yel fayde jaram jaram min nam dum to tawi en neddo ene fiction wiri tan e hedda fayde tan kaw liggay gi ngada man wuppi ko dum gay en tawne ene degi wala tawde mudi wala modjan amul alfa ba fami a jaram seydi dia seydi dia son jidi jokkundirde men on bayo nodude 49 44 88 walla mbiyen 31 13 13 13 amadou alfa ba nani namdal musiddo emi namdini namdal mi nani namdal makko mi jokka seeda ko kalan nani e jabo wa hojomaji natti hewte jukutan nam jabo wotan ade hojomaji gas e o wi ko so ini moddi ini moddi ko gor fof fawi ko e miijo mudum gor fof mi halini jogi e bori woni yaabe ko yilu yibbe biir ko so dañani ngartata e miijam min taw ko miijam fewani ngoppa pesku ngoppa bibbe min nantuda biya ko ma danya kayit mbada dubi sappo dubi sappo jo dubi nogas adi yi hada ulle ladde woni hen ha yimbe cikkani mayi tawani woni hen ni majjubi tan tawa noddata bindata mbadata dum fof yiyama jokkondirede Moussa Bathiel Bari e mi jam wona hunde fonde wonde bismillah Moussa Bathiel Bari so tawi kay ronkam ronkaka Moussa Bathiel alo assalamu alaykum bismillah seydi bari mi sal ko modon kire jam wallahi min kire jam machallah tantere jam bolon ko modon barkel e wonon danni yanke min tebi e mudum kadi ne yewtere wande fayda no fewi seydi bari be min kire ma wadhel ken ba men ko min danni yanko be min mi jino wande min badde kalande feno fewi kono min danyani wadde min danyani nade e danngal e kadi den do ma dum wallumin e final no fewi pour min wawde heddade e leydi amen min gaddana dina xor wallahi a jaram seydi bari on jaram on ton salni on kadi weltima yow treno a jaram seydi bari jaram jallo mohammed demba korko bismillah ma da jallo mohammedou bismillah assalamu alaykum umaar siidi ba wa alaykum assalam seydi ba salmi ni ma umaar siidi ba min charmati mom jallo ay mo mi welti ma yeewtere mi salmi ni kodo ma o e dendangal hidiyankobe o salmati mom wallahi mi salmi ni kodo ma o e dendangal hidiyankobe wallahi o salmati mom salmitama jam salmini o andini aduna o kam vraiment ko danni yanke e tiya kadi o mo finani e danngal sabi ko sifi e danngal he ko fof min nene e lemi meedi dannade seeda mbeɗa yiiɗum e ombo haalir ɗum no haaniri ni caɗele danngal to banngal men enen ɓiɓɓe muritani naaɓe caɗele meɗen walla ɓiɓɓe afrique naaɓe fof a jarama diallo no gurdoɗen gaani diallo ko wurdoyde noon diallo leyɗele goɗɗe a jarama no fewi seydi diallo oleoleoa jarama no fewi seydi diallo rajma ngo rajma ko yo woɗɗin ɗum a jarama no fewi a jarama eyyi wadde Amadou Alpha Ba anani hono oɗo kañum o ɓeydi ko kalɗa ko eyyi to ko noon tan caɗele yidde wurde yidde wonde ko wonno tawa leydi kañum won ko woni woni ka wonano ɗum ko caɗele gurdam mi haalinani mokkiɗo yeru to banggue nedi sukaɓe yeruji goɗɗi joto hewani en mbawa yajnade hen kono wonko jinnomi kadi artude seeɗa kam to wallude ɗan yankoɓe saabu won yidɓe artude ina donki artude ay won saliɓe artude en kaali kono won yidɓe artude donki artude woni ronkude artude ko goho mi haaliɗo henna banque mondial holliri wonde ko ɗanniyankoɓe gartirta to banggue ngaalu e faggude ko nannata e nder leydi ko wayno leyɗele Mauritanie walla Sénégal en walla leyɗele goɗɗe ɓuuri hewde e balle ɗe gandanɗa hoorema laamuji windereɗe ballata laamuji meɗen to banggue gandanɗa hoorema gurdam to banggue ngaalu laabi sappo ina wona ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati e wonande fawi koye leyɗele kono ayiyat laamuji ɗi joni nanɗo mbaɗi bureau ji ne mbaɗi ne jooga fonctionnaire uji ina toppito balle hakkude muɗum ene tubakoɓe ala koɓe mbaɗi ala fonctionnaire moɓe jooɓata hay goto yo toppito holno walliritta gandanɗa hoorema ɓeɗo ɗenniyankoɓe ɓiɓɓe leydi ha gartira ngaaluji muɗumen e nder leydi ndi saabu
ngalu e basal leydi fami koy gëdel gotel ko wiyete ko balance des paiements ton ko betirgal balance be woni ngananda hore ma betirgal njobdele ko yaltata e leydi e ko natata e leydi ngalu so ina nata ko beydare leydi ngalu so ina yalta ko ustare leydi ko dum buri hewde leydi mi sabu enen leydi mi ko leydi julan ko be tan ko dañjen fof njehen choodoyen ko dañjen fof njehen choodiyen eden batti ko nyel fof galeyel fof ni wada bit goloria choodiya popra choodiya sa yahani senegal nge hamaro basalde choodiya senegal ala ko heddi en kalan ko heddi ko yaa amerika ko yaa europe ko yaa seydi ba jokkude lasa ndjay ngarten e ko nanje fokan soodobe kalis natata kaaji amadou alfa ba jokkude lasa ndjay bismillah musidou lasa ndjay no seydi ndjay bismillah no no ndjay e bismillah noru ndjay salam alaykum ndjay bismillah wa alaykum assalam e mi chamini mon min chalmati mon min beltimo e yeewtere nde a jaram mi nekam min wonat mi yankobe no feewi kon tan o haali caɗele gonɗe France ɗe beele caɗele ɗe o haali France ne no gurdam wayi toni après kayitaji beele ɗe ɗe Europe keɗiɗe ko noon mbayi en teski Moussa naaɓe Sénégal naaɓe beele naaɓe keewi tan yata France aɗa heeɗi kam walla mi kiɗimam a jaram joni noon beele est ce que leyɗe keɗiɗe koyno Hollande en Belgique en beele ɗe caɗele ne goodi a jaram fewi jokkodiren Abdoulaye Abdoulaye bismil maɗa bismil maɗa Abdoulaye gadda ba bismil maɗa seydi ba jaram jaram fewi Amadou Alpha ba walla salmitimo jaram salmitama ko Abdoulaye Abdi Touré Borouji eyyo seydi Touré jaram seydi Touré seydi Touré o ko jaati gam Borouji almuudo bismil maɗa neɗɗa itam tere ko mawɗum yettere allah Touré Touré no jinnaɓe mbaɗi Touré machallah jaam moy ga yettere allah alhamdulillah min beltima yewtere salmina sira no fewi jaam salmina minen kanko minen tan ha joni ballata jarama gandima 83 fa de yuul min sutaki no min jalaki emin belti yewtere yalla nawru ɗum yeyat a jaram sey Touré amin amin marasa metti ba sey Touré Touré a jaram Touré a jaram fewi musido namnima do o wi mbele caɗele gonɗe France mbele nana Hollande walla Belgique ko fati to banggue caɗele to banggue kayitaji kayitaji ɗi eɗen mbawi wiide ni mataw sa ƴeewi mbiyata ko farence ɓuuri newade kañum ko yeeto caɗele ko widema tan hande Europe foof woni koye wiide gandanɗa hoorema ine udda keeri muɗum yiɗa hande yimɓe naata saabu Europe hande woni koye ɗum naajum caɗele ɗe ko wiyete aduna yankagal ko mondialisation caɗele tubakoɓe hande jiiɗi ko jawɗele muɗumen ngaluji muɗumen yo jeeya ina tacca keeri ko alda gandanɗa hoorema e haqiide ko alda e paltor ko alda e haydara kono jiiɗa yimɓe yo taccu keeri kono noon ɗum wawa wonde a wawa wiide an aɗa yiiɗi ko ma ko yo taccu yimɓeɓe kañumen ɓe gala ngalu ɓe jogui ko koye mabɓe koye mabɓe eski a faami ɗo woni caɗele ɗo woni lural manggal hande banggue dawrugol to banggue gandanɗa hoorema jandiral hakkude leyɗele ɗum ɗo kono ɓe tampat ay Abdou Diouf meeɗi widema son jiiɗi gandanɗa hoorema mbiyon ala ko mbawɗen wadde hande ɗamgal ngal way kono wiide ne dartina bampeƴe gandanɗa hoorema geejni mbiya ɗum mbiya ɗumkawa ɗum dartinde a wawa ɗum dartinde saabu aduna o tagirami haali guila fuɗɗode yimɓe taga ko ina jaaha pullo kam ɓuuri andude ɗum saabu ko gaynako anani hande hoore ɗo tan janggude ɗumen to mo kalduɗa foof gandanɗa hoorema wima minen nden hitande min gonno ko fumo guilete hikka nde ɗo hitande aminigaryede ñoora min nokshot anani pullo e capato ɓen kam aɗen ndi gandanɗa hoorema gurdam muɗumen ko egguiyankoɓe gonno guila dawa dawi hande son keeɗima tarihe moon wiyete hanki ko égypte aɗa cagge ɓen ko érytré gonnoɗen ko to gonnoɗen ko eɗen jatani ɗe jirlo ha en keeɓi ɗo en hande ɗone selli anani hande sen ñiiɓi ɗone en jahan ko kesam kesamaju e joljole aduna keso keeri keesi mbaɗaɗi leyɗele keesa ɗe godano adan ɗe ko ɗum tan woni ko nangui hen sowonani ɗum tanno ko fulɓe hewɓe péri jeeyi ayi ɗen caɗele yooɓe gandu kayitaji ɗi kala ɗo woni hande Europe hande ko caɗele Europe foof hande rendi saria to banggue kayitaji ɓe jiiɗa yimɓe gara ɓe jiiɗa yimɓe naata leyɗele mabɓe nde wonno kamɓe koye mabɓe ɓe donki yoɓe liggin ɓiɓɓe mabɓe so wonɓe gari ɓe gala to mbaɗɗu ko noon jokkodiren e Boubacar o noddi men koto leydi Sénégal bisimilla Boubacar salamu aleykum wa aleykum assalam kirejam min ko Boubacar ba madina to Sénégal jiyami sira madina gunat seydi ba seydi ba salminama min beltim minene ko noon jaram beltima yewtere wallahi ko gonga kalɗon ko gonga wallahi a jaram seydi ba
danngal ko leydi Libi gonmi noon. To gonɗa Libi? Ko Libi gonɗa joni? Ɗo wiyete mi sirata gonmi. Wallahi jarama no fewi. A jarama seydi. Wiyete mi sirata gonmi. A jarama. min calmina Libinaaɓe fof, yo Allah suuron re noon kadi bonandeji gonɗi toon ɗi. Ɗum fof koye caɗele ɗanniyankoɓe jeeya. Amin gandi musibbaji gonɗi toon ɗi, a jarama. Allah renen reno noon onon kala e julɓe. A jarama no fewi. Oɗo Mamadou Ousmane Tall, bisimilla maɗa. Seydi Tall, bisimilla. Wonma félicité. Jarama fewi. Merci bien Seydi Tall. Tall a jarama Seydi Ba, mbaɗo calmitima, mbaɗo félicité également mawɗo amen Mamadou Alpha Ba, o mawɗo amen e parti e bangi politique. Jarama. Mi wayni ko haali ko ala fawde hen nde wonno gandal ngal min yaaji. Ɗum ɗen ni ko jinnoma jinno namdal faade mabɓe ko faate ko haalide heewi, ko faade caɗele ñalanɗa hoore ma wonde caggal leydi gonni caggal leydi caɗele mumen toon, walla so garti ga caɗele mumen gayɗen e leydi mo sedi mbaɗa namdon mbela mbo faami laamu ngu laamu ali ina wawi jogade solution e faade wonde caggal leydi caɗele mumen, walla jaamaɓe janngude so garti gay tan mbele kankum jogni ɗum solution. A jarama no fewi. Jarama. A jarama Seydi Tall. Jaabonaam ɗe ene wayno hojomaji men ɗi puɗɗima taabaji. Ko musidɗo Mamadou Ousmane haali go to banggue laamu ngu. Min to farese to mi ardima toon kono wona duuɓi ɗiɗi fedde wiyetede fedde ɗanniyankoɓe Mauritanie nder Europe. A fami e on saaha mi waɗi gandanɗa hoore ma ɗerewol kono wona kelle sappo. Mi ari ɗo rawande mi tawtorama ɗo en forum ne waɗano ɗo to ko fewti gandanɗa hoore ma ɗanniyankagal e ɓamtare. Anani tawi wonno ɗum tigui ko ɓiɓɓe Mauritanienaɓe ɗanniyankoɓe e joom jayɗel yen haralleɓe koyno Elage Dia en. Anani mi windi ɗerewol kono wona kelle sappo, mi neldi ɗum laamu ngu, mi holli ɗum peeje bawɗe wallede beele ha balla Mauritanienaɓe anduɓe ɓe wawɓe artirde gandal mumen nafa leydi, joguiɓe ngaalu ha mbawa cuusa, saabu leydi so deƴani a yiɗa artirde hen ngaalu ma. Leydi so deƴani hay sa andi a yiɗa arde aɗa liggoɗo janggo musibbaji keptoma donka dañde ligguey. Leydi so deƴani a wakkilta ko yo suka e ma cukalen tokson aɗa ɓesni ladde gartira ɗumen e leydi deƴani. Ndekete ko adi foof ko safaruji to banggue dawrugol gonɗi ɗo henne ɗi beele leydi ndi ndi hoolo. Yimɓe koolon so yimɓe koolimandi mbawa artude, joom gande en mbawa artude, joom ngaalu en mbawa artude, joom ɓiɓɓe en mbawa artirde sukaɓe muɗumen. Leydi ndi waɗa peeje laamu ngu, waɗa juɓɓule taw ko toppitiɗe ɗanniyankoɓe. O esnoma wadde ɗum kono min ji ñande en ɗo hen ɗum ko taw woteji pandima. Min paami tan ɗum ko yinnode hebde woteji ɗanniyankoɓe wonnoɓe caggal leydi. Ayi on secrétariat d'état mbaɗanoɗo ministére délégué mbaɗanoɗo a yoolama joni watta nawtama kadi ministére affaire étrangére nguɗo e laamu kesu. Laamu ngu ala taw yende to banggue ɗanniyankoɓe. Te ɗanniyankoɓe ko gaddanta laamu ngu ko ɓuuri ko laamu ngu yahata ina yeeloyo leyɗele tubakoɓe ko to banggue faggudu e to banggue nafoore leydi ndi. Ɗum a faamide juɓɓule aduna ɗe foof dariɗe wittude darde ɗanniyankoɓe, nafoore ɗanniyankoɓe to banggue faggudu e nder leyɗele muɗumen, ko wayno FMI en, ko wayno banque mondiale en, ko wayno e pelle goɗɗe ko wayno associé nord sud en. Baaɗe noon ina gandi ɗum. A faamide hande leydi Sénégal ɓuuri hande duuɓi nogas ina waɗi ministére toppiti ko ɗanniyankoɓe. Amadou Alpha Ba, hojomaji ɗi gaari haɗa holko bassitoɗa oɗon yiiɓe yanke ɗanniyanke walla on ni jiɗɗo ɗannade, holko bassitoɗa ɗum? Bassitomomi ko min mi yeehi min nde ɗannotomi ɗannoraki faggudu, min ɗannorimi koto banggue dawrugol komi ɗumi noon. Kono hande ayi mi arti guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho ko ɗo e leydi he gonmi. Somi yeehi farese ɓurta noon lewru lebbi ɗiɗi ko gongallam nan toon taw artai kono min mboɗomi ɗo komi gartol ko filde woni noon. Min mi yarano yiiloyade wona gotum, nawnomi ko mi wawano wadde ɗo ko jinnomi wadde ko wano haalde ɗo ko jinnomi wadde ko to banggue politique. Hande politique o mi tawi somi woni toon ko kaɓetemi komi wawa haɓede mi arti. Min mi jiida e on ɗanniyanke, yimɓeɓe kadi paam on donc ɗum waɗi ɗanniyankoɓe ne kewi ɗum wannomi haalde haala projet. Joguiɗo projet to banggue faggude e joguiɗo projet min banggue politique joguinomi. Hande faggudu nangata kam toon,
a faami kono jogiibe ben njinmi ko yobe mbad fere be ngara be pammina laamu ngu be liggudo e laamu ngu a faami de jawdi mabbe ndi ko nawnoobe ton ko mbele mbaawu artudo e leddi nafa bibi leddi laamu ngu wada fodde mum kambe be mbada fodde mabbe sukaabe men jangube andube heddibe den jogi andube dow rowbe nan ton jangini universite jom doctorate ko buddum wala post doctorate ju wonbe gananda hore ma e jukuli tapride wittoji burdi sebde e der gandal windere aduna de hande o eden jogi sukaabe nan ton ko e dum ngoni fawndirbe doctorate e dum luuji nan ton ina jangina be tubukobe ina bitta so bitti ko laamuuji tubukobe e mbaylande tubukobe naftorto enen leydele men naftorta dum non ko laamuuji men poti daraade a faami de mbada ko naftaten ganda gandal ngal uri dumin de ngal to ko ngal hakille so tawi andube ngartane reedi ala de so yidi pawndira kange kalisaaji bada wa golladi lan ko nafar wadum dubuji bamdi ni ala ko nafar anani donc mbassitomi yimbe be ko mbassitomi laamugo ko ko neddo kala ko mbawda wonde sa dani wattu hakkilo de jeedado sabu nelal Allah yugo hubbul wadani min al iman yidde leedi mu koy gonginde Allah e dewal Allah jeya ko non amadu alfa bi alfa bawi hubbul watan jeya koy limanagal wadde jiye jiden ngendi men jiden leedi men no hanis ni amadu alfa bawi ni min jetti mon na fewi e kettugol mon wala jebgol mon hono dedo yewtere pinal e chonche e rendo taw kadi ko ayawo murabetu wonanta mon dum kala de woni aljuma e odo waktu kodo men hande wonno taw kadi ko tongode tati ko amadu alfa ba kumpetido to bangue danngal sanne ina men hande ko kanko wonno kodo men ni fewi en jetti wombe to karalagal to karalagal to ngal wonan men ton ko tayib karalagal kakanigal wonan men ton ko Musa Konate to jubbudi golle to bange ko fate e jewtede fof ko bani men debbo on woni Anissa Ba min jetti mon no fewi ha saha garo so Allahu lamdo jabi dum non jamto jam gay jamdo hakkundo yo Allah wada men jam.